Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men, Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa wiye si tawi ko ngol woni lawol ma kadi ngol, walla sa suwa wadde abonné chaîne he, ne mbatta abonné. Ngam bindanɗe amen garoji yeeso wawa yettade mo ɗon e ɗon. Ko noon si ka jiɗɗo janngude Arab walla heɓde darsuji, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗon o. Ɗum ko bab marfu'atil asma. Bab marfu'atil asma, kalten ha joni ke nahu deftere meɗen Sharhul Kafrawi. Ngal ɗo damal kalten hen ko ginɗe ɗe ganduɗa ko baɗaɗe rafu. Ginɗe ɗe ganduɗa ko baɗaɗe rafu. So wiyama waɗama rafu noon, rafu ene heewi alamatuji, ene wawi wonde alama damma, ene wawi wonde alama waw, ene wawi wonde alama alif, ene wawi wonde alama subutu nun, tabitgol nun. Mi en garay e hen gotel kala. O wi bab ko khabaru mubtada mahzuf, ko khabar mo ganduɗa mubtada momtaɗo. Sabu eɗen gandi khabar e mubtada jadata. Wadde noon, si en jii khabar, en jiya mubtada tan, paami wadde mubtada o ko momta, kono omon ɗon. Omo foti wonde ɗon. Alama marra, e no gowirɗen haaldirde e ko yawti ko woni tan. Wa bab, bab kañum mudaf, ko waɗa mudaf. Wa marfu'at mudafun ilayhi. Marfu'at ko mudafun ilayhi. Wadde mudafun ilayhi ɗo juuɗa ɗum fof ko majrur, ko waɗa jar. Oɗo noon waɗira jar ko bil kasrati. Kasra woni maali jar ɗo. Wadde mbiyata ko babu marfu'atil asma. Babu marfu'atil asma'i. Aywa. O wi o waɗira jar ko al kasra al zahira, kasra peñɗo ɗo no. Marfu'ati mbiyeten. Wadde marfu'ati kañum ne mudaf, kanko ne ko mudaf ha joni. Wal asma'i mudafun ilayhi. Asma kañum waɗa idaf e marfu'ati. En kalino mudafun ilayhi ɗo jiiɗa ɗum fof ko majrurun wonata. Majrur woni masirte ko les ay bil kasrati al zahirati. Kanko ko baɗaɗo jar, alama jarro ko kasra al zahira, kasra peñowo ɗo no. Al marfu'atu sab'atun. O wi ginɗe ɗe ganduɗa ko baɗeteɗe rafu ko jeeɗiɗi. Ginɗe ɗe ganduɗa ko baɗeteɗe rafu ko jeeɗiɗi. Ay limde wahiyana ɗen al fa'ilu gow, wal maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu ɗiɗi, wal mubtada'u tati, wa khabaruhu nayi, wasmu kana joyi, wa akhawatiha jeegom, wa khabaru inna jeeɗiɗi, wa akhawatiha e ko bandiraɓe mum rewɓe, wa tabi' woni dewɗo lil marfu, wa huwa arba'atun. Ɗen noon kadi ko ɗe nayi. Wadde holko woni al fa'il? Al fa'il woni inde waɗde huunde. Al fa'il woni ko waɗi huunde, ko golli. Ismul fa'il, ay fa'ala yaf'al, al fa'il woni golliɗo. Wadde golliɗo kala fof ɗo jiiɗa ɗum, andu on ko poɗɗo waɗede rafu. Kala fof ɗo jiiɗa huunde, wiyama kañum golli tan e arab, kañum woni fa'il o, kañum fi, walla kañum yari, walla kañum hokki, walla kañum totti, kañum dari, kañum jooɗi, andu kañum on ɗon o waɗate ko rafu, sabu ko fa'il. Ko noon ne wal maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu. Maf'ul mo ganduɗa golluɗo ɗum o haalaka. Timmode nde ganduɗa hunde nde waɗama. Kono hunde waɗande nde baɗɗo o haalaka. Baɗɗo o innaka. On maf'ul kañum ne o waɗete ko rafu. Aɗa ngownoɗen ɗe maf'ul ko waɗeɗe nasb. Kono maf'ul ne waɗete nasb, ya taw golliɗo o haalama. Ya taw golliɗo o haalama. Kono so tawi golliɗo o haalaka, kanko maf'ulun on ɗon, kanko sakkitto wontude fa'il hoore makko. Won fa'il lam yusamma fa'il, maanaam wona maf'ul mo ganduɗa lam yusamma fa'iluhu. Mo ganduɗa golliɗo o haalaka. Ko enen wal mubtada'u. Mubtada'u woni fuɗɗorde haala. Fuɗɗorde haala kañum no ɗe jiiɗa fof koko waɗate rafu. Ari tan en puɗɗirima haala. En jiyani hay batte ko naati e ɗen ɗon, nden ɗon fuɗɗorde. Wadde on lasli o ko waɗede rafu. Wa khabaruhu. Khabar mum kadi kala fof ɗo jiiɗen fuɗɗorde haala. Ayi, ko wiyete Muhammadun tilmizun. Ayi, Muhammadun kañum ko fuɗɗorde, tilmizun ko khabar. Wadde kañ ɗiɗɗi fof ɗi mbaɗete ko rafu. Wa wasmu kana. Inde kana wa akhwatiha e baniraaɓe rewɓe kana. Baniraaɓe rewɓe kana woni ko ganduɗa ko kana golloto ko, ko ɗum ɗen ginɗe kañum golloto. Wadde ismu kana ɗe jeeya ɗum fof ko waɗate rafu, ko wayno kana Allahu. Ay kana Allahu, ɗon Allahu ko ismu jalala wonande kan, ko ismu kan, wadde kanko ne o watte ko rafu. Ko noon ne wa akhwatiha. Wa khabaru inna. Khabaru inna kañum ne koko waɗate rafu. Ka fu ɗo jiiɗa khabaru inna ko waɗate rafu. Ko wayno mbiya inna Allaha ghafur. Ay ghafur on ɗon, kañum woni khabaru inna koko waɗate rafu. Ko noon ne kadi baniraaɓe rewɓe inna. Baniraaɓe rewɓe inna woni ko ganduɗa ko inna golloto ko, kañƴine ko ɗum ɗi golloto. Wattabi'u, e attabi' lil marfu' wonande ko raf'a, hunde e rewnde e ko raf'a, kañum ne waɗate ko rafu. Kañum wiyete tabi'. Tabi'u noon wa huwa arba'atun ashiya, wa huwa arba'atu ashiya'a. Wiyete tabi' ko geɗe nayi. Ina hen an-na'atu, woni sifa. Sifa woni Muhammadun jamilun. Muhammadun jamilun. Walla wiya Muhammadu al-jamilu mujtahidun. Ay, Muhammadu al-jamilu mujtahidun. Walla mbiya al-babu al-wasi'u munkasirun. Ay, al-wasi'u kañum woni na'at wonande al-bab. Wadde kala fu ɗum jiiɗa na'at dewɗo e marfu, kanko ne ko marfu. Wal atfu. Atfu kañum ne ko tabi'uji he jeeya, koko rewata. Na'at koko rewata. Atfu kañum ne koko rewata. Ayo. Wat tawkid. Atfu woni kala hunde mbaɗa hen waw walla fa walla thumma. Aɗa wawi tude atfu ɗi kadi kalta goɗɗum. Yeɗo mbiya zahaba Muhammadun. Ay, ɗo Muhammadun tan mbiɗa, mbaɗɗa ɗum rafu. Kono mbiɗa kadi wa Khalidun. Ay, wa Khalidun, oɗo waw o ko harfu at. Khalidun, kanko ko ma'tufun ala Muhammad. Wadde baadi ko ma'tuf ala Muhammad, wal ma'tuf ala al marfu', marfu'un. Wadde atfu kañum koko waɗete rafu. Ko noon ne wat tawkiidu. Tawkiidu kañum ne koko waɗete rafu. Si tawi rewi e hunde nde ganduɗa ko rafu aani. Woni wat tabi'u lil marfu. Kala fof ko rewi, ko raf'ete, raf'ete. Tawkiid, mbiya, jaa Muhammadun nafsuhu. Ay, jaa Muhammadun nafsu. O ko tawkiid. Wal badal. Badal kañum ne ko taabi. Walla ɗeɗe geɗe nayi, so wiyama badal woni haza, hazal babu, a wi haza, a wi al babu, jamilun. Ay haza o, Albaba o kañum tan lomti haza, haza woni albaba, albaba woni haza. Wadde albaba ko badal min haza. Ay haza albabu wasi'un. Wadde ɗeɗo geɗe nayi ngoni tawabi'oji. An-na'at, al-atf, at-tawkid, al-badal. O wi al-marfu'at, mubtada'un marfu'un bil ibtida. Marfu'at ko mubtada. Wadde e ko ardi ko en mbino wonde mubtada kañum raf'ete tan. E temi al-marfu'at mubtada, wadde noon marfu'un foti wonde bil ibtida. Hono ko addani mo raf'ede noon ko bil ibtida ngam fuɗɗorede haala. Wadde haala kala fof ko ɗa aɗa fuɗɗoro ɗum, taw inde tan ɓalde ala goɗɗum ko naati hen, raf'ete. Sab'atun. Sab'atun kañum ko khabaru mubtada. En mbino kadi khabar mubtada raf'ete. Aywa. Sa anda holko woni al-marfu'at, wa hiya kañum al-waw, waw o ko listinaf, ko ngam puɗɗitugol haala. Ko mbiɗen marfu'at, al-marfu'at sab'a. Joni noon o yiɗi faccirandemo, o fuɗɗito haala ka ngam ɓura leerde. O wi wa hiya. Al-waw o on gonɗo e wa hiya noon ko listinaf, ko ngam puɗɗitugol haala. Hiya o ko damir munfasil, ko damir lomto inde. Hiya lomti ko al-marfu'at. Ay hiya kañum lomti al-marfu'at. Damir munfasil, kanko damir mo ganduɗa ko cerrindiɗo. Mubtada'un, puɗɗoraɗo haala, mabniyun, mahiɗo, ala al-fathi, e fata, fi mahalli raf'in, place rafu. Aɗen mbiyen ɗen ko mubtada fof mo jiiɗa koko watte rafu. Wadde hiya, en jii ko mubtada, kono noon en jiyani alama rafu makko. Wa hiya ko mubtada, kono en jiyani alama rafu makko. Ay, ganduɗen e rafu ko waɗede damma walla waw walla alif walla waw walla subutun nun, kono ɗiɗo en jiiɗo wa hiya. Holko addani mo wonde wa hiya? Mbiyeten kanko wa hiya ko mahiɗo. Damir o ko mahiɗo. Alal fathi, ko mahiɗo fata, ɗum waɗi a wawata wiide, a wawata wadde hen damma. Kono noon toujours kiisirɗamo, hayso mahima e fatha ni, o woni ko e fi mahalli raf'in, ke place rafu o hutorte ɗon. So waɗimi i'rab, teskotoɗa ko rafu o. Aywa, sabu ko mubtada. Al fa'ilu, fa'ilu kañum no ma utifa alayhi, e ko atfa e muɗum ko, ko khabarul mubtada. Kañum ko ɗum khabar wonande mubtada. Marfu'un ko waɗa rafu bi dammati zahira. E dam peñɗo on mo jinɗa. En mbir al fa'il walla atfu ko waɗate rafu. Ko noon na khabaru mubtada marfu'un bi damma. En mbina kadi khabar ko waɗate rafu. Wadde kañ al fa'il ko khabar mo ganduɗa, e ko al fa'il, e ko rewe caggal fa'il ko fof, koko waɗa rafu. Sabu ko ɗi khabaruji, ko ɗi al fa'il o rafira ko ad damma al zahira. Yani ɗum firti ko annal awwala min al marfu'ati al fa'il. Ɗum firti ko geɗel gadingel e ko raf'ete ko al fa'il. Wa bada'a bihi, o fuɗɗirima e al fa'il. Li kawnihi, sabu wonde fa'il asla al marfu'at, kañum woni lasli ko raf'ete no kala. Inda al jumhur, e ko jumhur en, ko ɓuri hewde ulama o nahu jaadi. Wa li kawni amilihi lafziyan, sababu ne wonde amil makko kanko fa'il lafzi, ko wayno nahu jaa Zaidun. Ay ɗo Zaidun ko fa'il, amil o ko jaa. Holko addani Zaidun wonde fa'il? Sabu kanko golle jaa, kanko golli gollal ngal, kanko woni fa'il o, ɗum addani wonde marfu. Wal fata, fata kañum, wal qadi wa ghulami, ay ɗi fof ko fa'ilaji. Zaidun ko fa'il, fata ko fa'il, al qadi ko fa'il, ghulami ko fa'il. Wadde kanji fof ko ɗi fa'il, kanji fof wadde ko ɗi marfu'atoji. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko jaa, kañum ko fi'lun madin. ko gollal jawtungal, waɗaama haa pari. Wa Zaydun, Zaydun kañum ne, fa'ilun, ko waɗa, ko fa'il, marfu'un, baɗiraaɗo rafu, bi dammati, e damma, az-zahira, peeñɗo. Wal fata, ay Zaydun en njii wonde marfu'un ko waɗa rafu. Damma o ene feeñi ɗon, damma ko ɗum alaama rafu. Wal fata, fata kañum ne, ma'tufun, koko waɗa atf ala Zaydin e Zayd. Kono kanko marfu'un bi dammatin muqaddara. O waɗira rafu o ko damma koddiraaɗo alal alif e dow alif. Mana min zuhuri at-ta'azzur. Sabu dow alif, damma waawaa feeñde alif. Kono noon, en koddirta ɗon tan wonde damma nan ɗon, sabu kañum woni alaama rafu. Kono noon, ngam peeñgol damma o ko gantin, waawaa feeñde ɗon. Wal qaadi, qaadi kañum ne ma'tufun ala Zaydin, ko waɗaaɗo atf e Zayd. Marfu'un, kanko ne ko baɗaaɗo rafu bi dammatin, waɗa rafu ko damma mo ngannduɗaa muqaddara, koddiraaɗo alal yaa e yaa. Wal qaadi, en koddirta wonde damma o nane e dow yaa o gonɗo nde qaadi. Kono mana'a min zuhuriha athiqal, haɗi damma o feeñde ko ngam teddude, kañum o jiiɗa e at-ta'azzur. At-ta'azzur firti ko waawaa feeñde, ko gantin. Kono athiqal kam firti ko ene waawi feeñde, kono si feeñi teddat. Aɗa waawi wiide wal qaadi wa ghulamiyu, ay wa ghulami. Kono yu o so feeñi ɗon teddat haa ɓurta. Wadde mbiya tan wa ghulami, mbiya mana'a min zuhuriha athiqal. Kanko ne ma'tufun ko baɗaaɗo atf ala Zaydin e Zayd. Marfu'un daf'iraaɗo bi dammatin e damma muqaddaratin koddiraaɗo ala ma qabla yaa al mutakallim. E ko ardi yaa kaaloowo ɗo ghulami. Mana'a min zuhuriha kañum ne haɗi ɗum feeñde. Haɗi ɗum feeñde ko ishtighalul mahalli, soklirde place o bi harakatil munasiba. E haraka jaadoowo heen. Wa ghulam mudaf, ghulam koni mudaf, wa ya'ul mutakallim mudafun ilayhi. Mabniyun kanko no mahi ko ala sukuni sukun fi mahalli jar e place jar. Sabu mudaf, mudafun ilayhi en mbino koko jarrate. Kono noon ɓaadi ko mabni, wadde mabni ala sukun, en mbiyat tan en koddir wonde woni ko fi mahalli jarri. Kono jarro o feeñta ɗon. Walla kasro o feeñta ɗon. Aywa, caggal nde parɗen e fa'il, ngaren e wal maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu. O wi al wawu, ɗo wawu o ko harfu atfin, ko harfu atfin. Wa al maf'ulu noon ko ma'tufun ala al fa'il, ko baɗaaɗo atfi al fa'il. Wal ma'tuf ala al marfu'i marfu'un. En kaalin wonde kala fof ko waɗa atfu e ko raf'a raf'ete. Sabu atfu ko e tawabi'uji jeya, en kaalin nane tawabi'uji na'tu, atfu, tawkid e badal. Alladhi, alladhi kañum ko ismu mawsul. Ismu mawsul mo ganduɗa ko na'tun lil maf'ul, na'tu wonande maf'ul. Ay, al maf'ul mo ganduɗa holno way? Ko mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Alladhi kañum mahi ko e sukun e place rafu. Wadde alladhi ari ko sifanade al maf'ul. Holno o sifori ɗum? O wi ko lam yusamma fa'iluhu. Ay, lam o ko harfu nafyin wa jazmin wa qalb. Ko harfu diwtowo gollal, gollal ngal waɗani, woni inde nde haalaka, lam yusamma, wa jazmin. Kadi ko jazmowo, woni ko jazmiral, noon no yusamma ko muda'af, ɗum waɗi o jazmirte ko fatha. Wa qalbin, kadi ko baklitteɗo. O wayata kono annama maadi ni, lam yusamma haalaka. Ay fa'iluhu, fa'ilu muɗum. O wi lam yusamma, yusamma o ko fi'lun mudari'un, ko fi'lu mo ganduɗa ko mudari. Kadi ko mabni, ko mahiɗo, lima lam yusamma fa'iluhu, e ko ganduɗa fa'ilo innaka. Kadi majzumun ko baɗaɗo jazm, bilam. O jazmira ko lam, wa alamatu jazmihi ko hasful alif. Maala jazmede nde ko momtude alif o. O wi noon wal fathatu qablaha, ay fatha gardiɗo alif o, dalilun ko ɗum tindinta alayha e dow mum, ko ɗum tindinta wonde ko ko alif, woni ko fatha foti, ko alif foti ɗon wonde. Aywa. Sabu fatha yaadata ko e alif. O wi fa'iluhu. Fa'iluhu kañum ko naibu fa'il. Naibu fa'il woni kañum lomti fa'il o. Kañum lomti fa'il o. Ay, yusamma. Fa'il yusamma. Marfu'un bi damma. Kañum raf'ira ko damma. Wa fa'il kañum mudafun. Wal ha'u mudafun ilayhi. Ha o kañum ko waɗa hen idafa ala mabni ala dammi. Mahi ko e dam fi mahalli jar, e place jar, sabu hu e mbawata wadde hen jar, kono noon mbiyete tan ko mahi ala dammi. Kono paamen noon, hay so mahima ala dammi, ko e place jar woni, sabu ko mudafun ilayhi. Yani ɗum firti ko anna thaniya, ay geɗel ɗiɗɓel, minal marfu'ati, e geɗe ɗe ngannduɗaa ko baɗeteeɗe rafu, ko al maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, ko maf'ul mo ngannduɗaa fa'il o innaaka. Ay lam yuzkar ma'ahu, innidaaka e mum, fa'iluhu, fa'iluhu. Gollal ngal haalaama tan, kono golliiɗo haalaaka. Walla gollal ngal ɗo yani ɗo haalaama, kono golliiɗo haalaaka. Wa dhakara ba'dahu al fa'il. Caggal ɗum o golli, o haali al fa'il, li kawnihi na'iban anhu. Sababu nde ɗum wonti lomtiiɗo ga golliiɗo. Nahu ko wayno, duriba Zaydun, Zaydun fiyaama. Ay, Zaydun fiyaama, kono en nganndi wonde ko Zaydun fiya, kono en nganndaa hol piiɗo, ɗum woni lam yusamma fa'iluhu, golliiɗo haalaaka. Wal fata, ko noon ne kadi fata fiyaama. Wal qaadi, ko noon ne kadi qaadi o fiyaama. Wa ghulami, ko noon ne kadi ghulami fiyaama. Woni Zaydun fiyaama, al fata sagato fiyaama, qaadi o fiyaama, cukalel am ngel fiyaama. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab noon, mbiyata ko duriba. Kañum ko fi'lun madin. Ko fi'lu madi mo ngannduɗaa ko mabniyun, wehi, ɓe mahiiɗo, lima lam yusamma fa'iluhu, ko ngannduɗaa fa'il o, golliiɗo o innaaka. Wa Zaydun, Zaydun kañum ko na'ibu fa'ilin, kañum lomti fa'il marfu'un ko waɗa raf bi damma e damma. Wal fata, fata o kañum ne ma'tufun ko atfa ala Zayd e Zayd. Marfu'un ko baɗaaɗo raf bi dammatin e damma muqaddaratu koddiraaɗo alal alif alif. Mana min zuhuriha, heedi ɗum e feeñde ko at ta'azzur, ko gantingol, sabu ɗon damma waawa ɗon feeñde e fata, hono kaldirɗen naane. Wal qaadi, qaadi kañum ghulami, ghulami, ma'tufani. Kan ɗiɗɗi kadi baɗaade atf ala Zaydin e Zayd. Mu'rabani bil i'rabi sabiq, kanƴini ɗi mbaɗirte i'rab tan, hono i'rab gardiiɗo o ni. Wal mubtada'u, mubtada o noon, wal alwaw, waw kañum woni harfu atfin, ko harfu jokkondiroowel konnguɗi walla kelme. Al mubtada'u ko ma'tufun, mubtada kañum koko waɗa atf alal fa'il e fa'il. Wadde wal ma'tuf alal marfu'i, ko waɗno atf e ko raf'a ko marfu'un, kañum ko raf'ate. Wa khabaruhu al waw, waw o ko harfu atfin, ko harfu atf, harfu atf mo ngannduɗaa jokkondirta ko kelme walla konnguɗi. Khabaru kañum ko ma'tufun alal fa'il, koko waɗa atf e al fa'il. Wal ma'tuf alal marfu' noon, ko waɗa atf e ko raf'a, marfu'un ko raf'ete. Wa khabar, khabar o mudafun, koko waɗa idaf. Wal ha, ha o mudafun ilayhi, ko hen waɗa idaf. Mabni ko mahi alal dammi e dam fi mahalli jar e nokku jar. Yani ɗum firti ko anna thalitha, ay geɗel tataɓel, war rabi'a, e geɗel nayaɓel, minal marfu'ati e daf'eteeɗe, al mubtada wal khabar, mubtada e khabar. Mubtada e khabar kañum jeyaa ko e huunde raf'eteende. Wa qaddamahuma, o ardiniiɗe ala ma ba'dahuma, e ko woni caggal majji ko, li annahuma, sabu kanji, mansukhani, ko ɗe nuskhaaɗe, wa matbu'ani, ko ɗe dewateeɗe. Wa dhalika, ɗum noon, muqaddamun, ina ardina ala nasikhi, nusko, wa tabi, e dewowo. Nahu ko wayno Zaydun, wal fata, wal qadi, wa ghulami qa'imun. Ay, ɓe ko dariiɓe. Zaidun. Wal fata, wal qadi, wa ghulamin qa'imun. Wa i'rabu, to waɗi i'rab, mbiyata ko Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida. Ko mubtada mo ngannduɗaa mahiiɗo e puɗɗorgol. Ko noon ne wal fata, wal qadi, wa ghulami. Kanƴe fof kadi ma'tufatun, kadi baɗaaɗe rafu alayhi e Zaid. Mu'rabatun, mbaɗirteeɗe i'rab bil i'rab sabiq, kono mbaɗirta i'rab gardiiɗo, gardiiɗo ɗi ni tan. No mbaɗirta i'rab. Wal ma'tufu ala al mubtada'i, ko waɗa atfu noon e ko e mubtada, mubtada on. Wadde Zaidun ko mubtada, fata ko mubtada, qadi ko mubtada, ghulami ko mubtada. Ɗi fof ko mubtada uji. Fa yakunu mubtada jam'an. Wadde ɗo mubtada o ko jam'u. Sabu jam'u e Arab tuggi ko tati fawi dow. En kaali Zaid go'o, en kaali qadi ɗiɗi, en kaali fata tati, en kaali ghulami nayi, walla ɓurti tati, wadde ko jam'u. Faliza, ko sababu ne ɗum akhbara anhu bil jam'i, o addani ɗum khabar, khabar jam'u. Ɗum waɗi bi qawlihi qa'imun, ko ɓe dariiɓe. Santan o wino ko Zaidun, o wiyata ko qa'imun. Walla o wino Zaidun wal fata, o wiyata ko qa'imani. Kono ɓaawo o wi Zaidun wal fata wal qadi haa wal ghulami, ɗon wadde o wiyata ko qa'imun, sabu ko jam'u. Wadde fa qa'imun, qa'imun kañum ko khabarul mubtada. Kañum woni khabar mubtada mo ngannduɗaa ko marfu'un mbaɗaaɗo rafu bil wawi e waw. Niyabatan ngam lomtaade ani damma dammo. Ay qa'imun. Ɗo alama rafu o ko waw. Waw lomti ɗon damma. Li annahu, sabu kanko qa'imun ko jam'u mudhakkarin salimun. Ko jam'u muzakkar mo ngannduɗaa ko salim. Jam'u muzakkar salim woni kala fof ko gasiri waw e nun walla ya e nun. Ko wayno muslimun, ko wayno mu'minun, ko wayno kafirun, ko wayno muallimun. Ay, ɗi woni ko wiyetee jam'u muzakkar salim. Wan nuunu noon, nun gonɗo e qa'imuna, na on mo nanta ko iwadun, ko lomto ani tanwin ga tanwin. Ana sanda tan ko mubtada, ko sanda tan ko mufrad gooto, mbiyata ko qa'imun. Qa'imun, ay tanwin o ari. Kono ngam tanwin o haa jooni o wona ɗon, a waɗan mo iwad, lomto. Mbiyamo qa'imuna. Haa jooni nun o tawi ɗon. Wadde kanko ko lomtiiɗo at tanwin, tanwin gonnooɗo fil ismi mufrad e innde teelɗunde ɗo. Sabu innde teelɗunde nde mbiyata ko Zaidun qa'imun. Wasmul waw, wasmu al waw ko harfu atfin. Ismu ko ma'tufun alal fa'il. Ismu ko ma'tuf alal fa'il. Wal ma'tufu alal marfu'i marfu'un. Ko waɗa atf e ko raf'a raf'ete. Wasmu kañum ne mudaf. Wa kana mudafun ilayhi. Kana mudafun ilayhi mabniyun ko mahid alal fathi e fatha. Kana. E mbir mudafun ilayhi, watte ko jar. Eyyo. Maala muɗum ko kasra. Kono noon kana oɗo ko mabni, ko mahiɗo. Woni inɗe ɗe ngannduɗaa ko mahiɗe. O mahiɗo ko alal fathi, ko fatha. Fi mahalli jarrin, e place jar. Li annahu, sabu kanko kana ko ismun mabniyun, ko innde mahiɗe, la yazharu fihi i'rab. I'rab feeñta heen. Won ɗo foti waɗeede ko rafu walla foti waɗeede ko nasbu, alaa, ɗum feeñta heen. Wa akhawatiha, akhawatiha kañum ne, al waw ko harfu atfin. Waw wiyetee ko harfu atf. Akhawati kañum ma'tufun ala kana. Koko waɗa atfi e kana. Wal ma'tufu alal majruri majrurun. Ko waɗa atfi e ko jarra fof kañum ne jarrorte. Wa akhawati mudaf wal ha mudafun ilayhi. Mabniyun kañum ko mahi ala sukuni sukun fi mahalli jarrin e place jar. Yani ɗum firti ko annal khamisa, ay geɗel joyeɓel minal marfu'ati e ko waɗete rafu, ismu kana, ismu kana. Wasmu akhawatiha, e innde bandiraaɓe mum rewɓe. Nahu ko wayno kana Zaidun wal fata wal qadi wa ghulami qa'imin. Ay laatinooma Zayd e fata e sagata o e qaadi e cukalel am ngel darinooɓe. Wa i'rabuhu, sa ɗum i'rab mbiyata ko kana, ko fi'lun madin naqisun. Ko fi'lu madi mo ngannduɗaa ko naqis, ko gustiiɗo. Yarfa'ul isma, omo raf'a isma, wa yansibul khabara, wa nasba khabar. Aywa. O wi Zaydun ismuha. Ɓaadi mbiɗen ko omo raf'u ismu. Ete Zaydun ko ismu kana, wadde Zaydun wonata ko marfu. Ismuha marfu'un bid dammati, o raf'ira ko damma, al-zahiri peeñ. Wal fata wal qadi wa ghulami. Ɓeɗo kañumen ne, ma'tufatun, kadi baɗaɗe atf ala Zayd e Zayd. Aywa. Ma'tufun alayhi bil i'rab as-sabiq. Kono i'rab gardiɗo o no kaldirɗen ni tan. Ɗum tan artata. Wa qa'imina, ay qa'imin kañum ne, ko khabaru kana. Ko khabaru kana mo ngannduɗaa mansubun bil ya, nasbiraɗo ya. Aywa. Al maksur ma qablaha, mo ngannduɗaa ko ardi ya o ko kasra. Al maftuh ma ba'daha, mo ngannduɗaa ko woni caggal ya o koko waɗa fata. Ay qa'imi, mina, ay na o woni ko caggal ya, mim o woni ko adi ya. Li annahu, sabu kanko jam'u zakir salim. Jam'u zakir salim nasbirte ko ya. Jam'u zakir salim nasbirte ko ya. Aywa. Wa khabar, khabar kañum al waw ko harfu atfin. Waw ko harfu atf. Aywa. Waw ko harfu atfin. Khabar ma'tufun alal fa'il. Khabar o ko waɗa atf e fa'il o. Wal ma'tufu alal marfu'i marfu'un. Ko waɗa atf e ko raf'a noon, kañum ne raf'ete. Aywa. Wa khabar kañum ne mudaf. Wa inna mudafun ilayhi. Inna ko mudaf ilayhi mabniyun. Inna ko mabni alal fathi, fath fi mahalli jarrin. E place jar, sabu ko mudafun ilayhi. Li anna, sabu kanko ismun ko inde nde ngannduɗaa la yazharu fihi i'rab. I'rab feeñta heen, woni maale sakket inde feeñta heen. Wa akhawatiha, al waw harfu atfin. Waw ko harfu atf. Wal ha, ha o ko mudafun ilayhi, mabniyun mahid ala sukun, sukun fi mahalli jar. Yani ɗum firti ko anna sadisa, ay geɗel jeegoɓel, minal marfu'ati, e ko waɗata rafu, khabaru inna. Ko khabaru inna. Wa khabaru akhawatiha, e khabar baniraaɓe rewɓe inna. Wa akharahu huwa wa ma qablahu, o sakkiti ɗum ko kañum e ko ardi ɗum ko, li annahuma, sabu kañ, nasikhani, ko ɗe nuskhoji, kama taqaddama, honno ko no ardiri ni. Nahu ko wayno inna Zaydan wal fata wal qadiya wa ghulami qa'imun. Wa i'rabu, hono i'rab mbiyata ko inna ko harfu tawkidin wa nasbin. Ko harfu mo ngannduɗaa ko tawkid, en même temps nasba o. Si wiyama harfu tawkid, woni ke teeŋtinde haala ka. Inna Zaydan, ay Zaydu de, e sagata o, e qaadi o, e cukalel am ngel, ko ɓe dariiɓe. Ay, woni ke teeŋtinde haala ka. Ɗum waɗi wi inna ko harfu tawkid, woni kay teeŋtinde. Maanaam, sanno aɗa haalan Pulaar, mbiyata ko goonɗo. Mi wondi Zayd e fata e qaadi e ghulami fof ko dariiɓe. Ay, inno ko darnde teeŋtingol darotoo ɗon heen. Ay, o wi inna harfu tawkidin wa nasbin. Ko harfu tawkid kadi ko nasboowo. Nasboowo woni innde nde nasbete ko fata. Ay, mbiyata ko Zaydan. Ay, ngonɗen yiɗi ko Zaydun, kono ko Zaydan. E qaadiya. Ay, holko tagi mbiɗen Zaydan? Sabu ko inna nasbat ismu. Wadde tansibul ism, omo nasba inde, wa tarfa'ul khabar, o rafa khabar. Ay, khabar o no wonno qa'imuna woni khabar o, en mbiyani qa'imina, hono wonno khabar kana ni. Mbiɗen ko qa'imun, Sabu ko khabar inna marfu. Aywa. Wa tarful khabar. Zaidan ismuha. Zaid kañum ko ismu inna. Ɗum addani mo kanko ko mansub bil fathi. Nasbira ko fatha az-zahira peeñɗo. Wal fata noon ma'tufun ala Zaidan. Ko waɗa atfu e Zaidan. Mansubun bi fathatin muqaddaratin. Ko nasbiraɗo e fatha koddiraɗo alal alif, alif. Mana min zuhuriha. Heedi alif, fatha o feeñde, ko at-ta'azzur, gantingol. Wal qadiya. Qadi kañum ma'tufun aidan. Ko waɗa atfu kañum ne. Ala Zaidan e Zaid. Mansubun kanko ko nasbiraɗo bil fathati, fatha az-zahira peeñɗo. Wa ghulami e cukalel am ngel. Kañum ne ma'tufun ko waɗa atfu ala aidan kañum ala Zaidan e Zaid. Mansubun ko nasbira bi fathati muqaddara. E fatha mo ganduɗa ko koddiraɗo ala ma qabla ya mutakallim, ko ardi ya kaalowo. Mana min zuhuriha, heedi ɗum e feeñde ko ishtighalul mahalli, soklirde place o bi harakati munasaba. Wa ghulam, ghulam kañum mudaf. Wa ya'ul mutakallim mudafun ilayhi, mabniyun ala sukun fi mahalli jarr, place jar. Wa qa'imun, qa'imun kañum khabaru inna, ko khabaru inna, marfu'un baɗaɗo rafu, baɗira rafu bil wawi waw. Niyabatan ngam lamtade ani damma damma. Li annahu sabu kanko jam'u muzakkar salim, qa'imun ko jam'u muzakkar salim. Wa nun, nun o, hono kalnorɗen nane ni. Iwadun ko lamti, ani ko lamta, ani tanwin ga tanwin fil ismi mufrad. Ɗon no ismu teel. Wa tabi'u al waw harfu atfin. Waw ko harfu atf. Wa tabi'u ko ma'tufun ala al fa'il. Ko baɗaɗo atfi e fa'il. Wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un. Ko waɗa atfi e ko raf'a fof, kañum ne raf'ete. Oy lil marfu'i, lil marfu'i al lamu ko harfu jar. Li gonɗe al marfu' ko harfu jar. Wal marfu' kañum majrurun bil lam. Ko waɗa jar lam. Wal jarru wal majrur, jar e majrur muta'alliqun bit tabi'. Jowiti ko e tabi'. Yani ɗum firti ko anna sabi'a, ay geɗel jeeɗiɗaɓel minal marfu'at e ko raf'ete ko at-tabi', ko ko wiyete tabi' lil marfu'. Wa huwa, no kañum yanqasimu ene fecco arba'ata aqsamin, pecce nayi. Ashara laha, o joofini Mamad. Wa huwa, o wi al waw listi'naf, ngam puɗɗitugol haala, ngam faccirande mo ɗum. Wa huwa kañum e damirun munfasil, ko damir mo ganduɗa ko munfasil. Mubtada on kanko ko mubtada mabniyun mahid alal fathi, fath fi mahalli raf'in place raf. Arba'atu, arba'atu kañum ko khabarul mubtada, khabar mubtada mo ganduɗa ko marfu'un ko baɗaɗo rafu bil dammati e damma. Wa arba'atu mudaf, wa ashiya'a mudafun ilayhi. Ashiya'a ko mudafun ilayhi. Majrurun wa alamatu jarrihi ma jarru ko al fathatu. Aɗa gonɗen yiide ko majrurun ilayhi ko waɗe kasra, kono majrur waɗede fatha. Ɗum ko mabnu min as-sarf dañi ɗum. O wi wa alamatu jarrihi ma jarru ko al fathatu, ko fatha. Niyabatan ngam lomtade anil kasra, kasra. Li annahu sabu ashiya ismun, ko inde nde ganduɗa la yansarif firlittako. Wadde ismu firlittako, kañum jarrirte ko fatha. Wal mani'u lahu min as-sarf, addani mo wasde jabde firlitade ko alifu ta'nis, ko alif ta'nis gonɗe ashiya. Al mamduda, mo ganduɗa ko poɗɗo. An na'tu, ene hen na'tu, badal min arba'atu, kañum ko badal wonande arba'a. Wa badal marfu', marfu'. Lamto noon ko waɗa raf, kañum e raf'ete. Yani ɗum firti ko annal awwala, ay geɗel gadingel, min at-tawabi', e ko ganduɗa ɗum ko tabi, an na'tu ko na'tu. Nahwu ko wayno, jaa Zaidun al qadi. Ay Zaid mo ganduɗa ko ñawowo ari. Ay jaa Zaidun al qadi. Zaidun ñawowo ari. Wadde al qadi ko sifa wonande Zaid. Wa i'rabuhu so waɗi ɗum i'rab mbiyata ko jaa, kañum ko fi'lun madin, ko fi'lu madi. Wa Zaidun, Zaidu kañum ko fa'ilun, ko fa'il mo ganduɗa marfu, mbaɗa rafu be dammate damma. Wal fadilu na'tun. Walla, ayo, mbiɗen ko jaa Zaidun al fadilu, wona al qadi. Kono jaa Zaidun al fadilu, aywa, afwan. Wadde al fadilu ɗo ko ɓurɗo. Jaa Zaidu mo ganduɗa al fadilu ko ɓurɗo. O, al fadilu kañum woni na'tu li Zaid. Wa na'tul marfu' marfu'. Kala fof sifa wonande huunde raf'aande, ɗum e raf'ete. Wal atfu, atfu, al waawu harfu atfin. Waawu gonɗe wal atfu ko harfu atfin. Mbino atfu ko jokkindirta ko konngol walla jokkindirta kelme. Ma'tufun ala na'at, ko waɗa atfu e na'at. Wal ma'tufu ala al marfu'i, kala fof ko waɗa atfu e ko raf'a, kañum marfu raf'ete. Yani ɗum firti ko anna thani, walla anna thaniya, ay geɗel ɗiɗaɓel, min tawabi, eɗen ngannduɗaa ɗum ko tawabi'uji, al atfu ko atfu. Wono kañum noon qismani, fecci pecce ɗiɗi. Al awwal, feccere adinde ko atfu nasaq, wiyete ko atfu nasaq. Wa huwa ma kana bi harfin, ko ko ngannduɗaa ko wonir harf, kal waawi, ko wayno waaw. Nahwu jaa Zaydun wa Amrun. Ko woni atfu nasaq. Wa i'rabu, wa i'rab mbiyata ko jaa fi'lu madin. Jaa kañum ko fi'lu madi. Wa Zaydun, Zaydu kañum ko fa'ilu marfu'un bi damma. Fa'il mo ngannduɗaa raf'ira damma. Wa Amrun kañum no ma'tufun ala Zayd, ko waɗa atfu e Zayd. Wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'. Kala fof ko waɗa atfu e ko raf'a raf'ete. Wa thani atful bayan. Woodi atfu goɗɗo biyeteeɗo atful bayan, atfu pinjingol. Wa huwa ma kana muwaddihan lima qablahu bila harf. Koko ngannduɗaa ari ko feññinde e ko ardino ɗum tawa alda e harf ko wayno waaw. Watta waaw, watta thumma, watta fa. Aqsama billahi Abu Hafsin Umaru. Ay, aqsama billahi Abu Hafsin Umaru. Wa i'rabuhu, tawi i'rab mbiyata ko aqsama ko fi'lun madin. Kañum ko ɗum fi'lu madi. Wa billahi, billahi al ba'u ko harfu qasamin, ko harfu wondoore. Hono mbiyata billahi, wallahi, tallahi, billahi o ko harfu qasam, ko harfu wondoore. Wa jarrin, e jar, harfu wondoore fof mo njiiɗa ko jarrat. Billahi, wallahi, tallahi. Wallahi muqsamun bihi. Wallahi kañum wondora. Majrurun, kanko ko baɗaɗo jar bil kasrati zahir e kasra peeñ. Wa abu, abu kañum no fa'ilu marfu'un, ko fa'il mo ngannduɗaa ko baɗaɗo rafu bil wawi e waw. Niyabatan ani damma, ngam lomtaade gam damma. Li annahu, sabu kanko, min al asma'il khams, o jeyaa ko e ginɗe joyi, abu. Wa abu kañum mudaf, mudafun. Wa hafsin mudafun ilayhi majrur bil kasrati zahir. Wa Umaru, Umar ma'tufun ala, ma'tufu atfa bayani. Umar woni atfu bayanu. Ala abu, waɗa atfu kay abu. Bid dammati zahira, kanko ni marfu'un bid dammati zahira, waɗira raf ko damma mo ngannduɗaa peeñ. Aywa, wadde ko atfuuji ɗiɗi ngoodi. Atfu nasaq e atfu bayan. Atfu nasaq ɗe njiɗa ɗum fof, so haali tan addat konngol, addat harf ko ene waaw walla summa walla ka. Kono keddiiɗo arata ko feññinde. Umar, kañum woni Abu Hafs. At-tawkid, al waaw harfu atfin. At-tawkid, ene jeyaa e ko raf'ete at-tawkid. Harfu atfin. Waaw ko harfu atfin. At-tawkid ma'tuf ala na'at. Tawkid o ko waɗaade atfu e na'at. Wal ma'tuf ala marfu marfu. Yani ɗum firti ko anna thalitha min at-tawabi'. Ay geɗel battungel tataɓel e ko e tawabi'uji, e dewooji. At-tawkidu kon, at-tawkid. Nahu ko ene jaa Zaydun nafsuhu. Ay ko Zayd o hoore mum ari. Wa i'rabu, so i'rab mbiyaɗa ko jaa, kañum ko fi'lun madin. Wa Zaydun, Zayd kañum ko fa'ilun marfu. Bid dammati zahira. E damma peeñ. Wa nafs, nafs kañum tawkidun. Ko tawkid li Zayd wonande Zayd. Wa tawkidul marfu. Tawkid marfu kañum marfu'un. Kala fof ko teeŋtinta ko raf'a raf'ete. Wa alamatu raf'ihi, maal raf'u o ko ad-dammatu zahira, ko damma peeñɗo o. Wa nafsu kañum mudaf, wal ha'u mudafun ilayhi. Mabniyun ko mahi ala dammi, damma fi mahalli jarri, place jarri. Wal badalu, al waaw harfu atfin. Waaw harfu atfin. Al badalu ma'tufun ala na'at. Wal ma'tufu ala al marfu' marfu'. Yani ɗum firti ko anna rabi'a, ay geɗel nayaɓel min at-tawabi'i e dewooje ko al badalu, ko badal. Nahu ko ene jaa Zaydun akhuka. Zaydun ari, balni ko bane gorko ari. To bane gorko woni Zayd, Zayd woni bane gorko, woni badal. Wa i'rabuhu, jaa, jaa ko fi'lu madin. Wa Zaydun, Zayd kañum no ko fa'il marfu'un. Fa'il marfu. Bi dammati, ba raf'i ra damma. Az-zahira peeño. Akhu, akhu kañum ko badal min Zayd. Ari lomtaade ko Zayd. Wa badal marfu, marfu. Badal mo ngannduɗaa ko huunde raf'aande, raf'ete. Wa alamatu raf'i, maal raf'u ko al waawu, ko waaw. Niyabatan, ngam lomtaade, ani damma e damma. Li annahu, sabu kanko, min al asma'il khams, ko e inɗe joyi ɗe jeyaa. Akhu, wa akhu mudaf, akhu kañum ko mudaf, wal kaf mudafun ilayhi. Kaf o laafa e muɗum. Mabniyun alal fathi fi mahalli jar. Mahi ko e fath e place jar. O wi, wa iza ijtama'at hazihi tawabi'u, ɗiɗo dewooji so ndenti, quddima na'tu, na'tu o ardinte, thumma atful bayani, caggal ɗum atfu bayani o rewa heen, thumma tawkid, caggal ɗum tawkid o rewa heen, thumma al badalu, caggal ɗum badal o rewa heen, thumma atfu nasaq, caggal ɗum atfu nasaq o rewa heen. Taqulu, aɗa wiya, jaa ar-rajulu al-fadilu, gorko ɓurɗo ari, Umaru, Umar ari, nafsuhu, kanko e hoore makko, akhuka, bani gorko, Amrun e Amr. Ay, ɗi ndenti, mbiya jaa ar-rajulu, gorko ari. Al-fadil, ay quddima an-na'tu, ɗo an-na'tu ko al-fadil. Thumma atful bayan, Umaru, ay, atful bayan woni Umaru. Ay, ar-rajulu ari, al-fadil, Umar kadi ari. Faami? Aywa, ɗo kañum fof ndentu. Mbiya nafsuhu, Umaru nafsuhu. Ay nafsuhu kañum woni, o wi thumma tawkid. Kanko woni nafsuhu, nafsuhu woni ɗo tawkid. Thumma al badalu, badal woni akhuk, ay akhuk badal min Umar. Thumma atfu nasaq, atfu nasaq woni wa Amrun, ay wa Amr. Amr kañum ari. Aywa. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko jaa, jaa, ko fi'lun madi, ko fi'lun madi. Wa rajul fa'ilun marfu'un bi dammati zahira, e damma peeñɗo. Al fa'il na'tun lir rajul. Waɗɗo fa'il ko wonaaɗo wonande rajul. Wa na'tul marfu, na'tu marfu, marfu ko waɗa rafu. Wa Umar, Umar kañum ko atfu bayanin ala rajul. Ko waɗa atfu bayan rajul. Marfu'un bi damma, kanko waɗa rafa ko damma. Al zahira peeñɗo. Wa nafsuhu tawkidun. Nafsu kañum ko tawkid lir rajul, wonande rajul. Wa tawkidul marfu, tawkid marfu noon, marfu ko waɗa rafu. Bi dammati zahira, bi damma peeñɗo. Wa nafsu, nafsu kañum ne mudafun ko waɗa idafa. Wal ha, ha mudafun ilayhi ko kañum laafa e muɗum. Ala damma, damma fi mahalli jarri, place jarra. Wa akhuka, akhuk badalun, ko ɗum badal wonande min ar-rajul. Badal umraade rajul, marfu mo ngannduɗaa ko mbaɗa rafu. Bil waawi, daf'iraaɗo waaw. Niyabatan, ngam lamtaade, arin damma e damma. Li annahu, sabu kanko, min al asma'il khamsa, o jeyaa ko e inɗe joyi. Wa akhu mudaf, wal kaf mudafun ilayhi, mabni alal fathi, mahiiɗo e fatha, fi mahalli jarri, place jarra. Wa Amrun, Amr, al waawu ko harfu atfin, waawu ko harfu atf. Wa Amrun, Amru ko ma'tufun ala rajul, ko baɗaaɗo atf ala rajul. Wal ma'tuf ala marfu, marfu. Kala fof noon ko waɗa atf e ko raf'a, kañum ne raf'ete. Aywa, hannde ɗum wonno winndannde meɗen e ko faate al marfu'atu, inɗe ɗe ngannduɗaa, walla geɗe ɗe ngannduɗaa, waɗetee ko rafu. Wiyaama rafu noon, ma woni damma woni heen, walla waaw woni heen, walla alif woni heen, walla subutu nun woni heen. So haade ɗeen geɗe ene mbaasa wonde heen, wona muqaddara. Aywa. Aywa, ɗen ɗum wonno winndannde meɗen. Kala fof kadi jogiiɗo heen naamndal ene waawi artude e commentaire uji he. Jiɗɗo janngude arab walla heɓde darsuuji, aɗa waawi jokkondirde e numéro amen WhatsApp peeñoowo ɗo no. Ko noon ne kadi, so a yii cohluɗo vidéo o walla winndannde darsu nde, aɗa waawi neldude ɗum ngam nafoore nde ɓura yaajde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haa gonngol ngaren e babul fa'il, inchallah.